wonnoɓe ɗon ɓe hewɓe ndeyemo tan en gulla ɓe mbi kangaɗo ha gulla tan mbi kangaɗo wonɓe galleji ɓe gudi tan palanteji tan jurno hol kangaɗo mom yimɓe gullata mbiye kangaɗo ɓe ga kañumen jaltade galleji he kadi ndewo damal kadi gara ndara hol kangaɗo gullate ɗo henno kanko Samsuddin Muhammed ndew yiɗum de tan o wulli wullago mongo o yani o faɗɗi bande men Samsuddin Muhammed yani faɗɗima la tabba jere tekere ɓe nder rondaki gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalowma hande a wari a darima a liɓaka. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama beltanama mbiyam mbar jaam Allah wone mon ha joni ko sehel mon guiɗo mon jawando mon mo gowɗon heɗade mo gowɗon nande user sif ari kadi weltande pital no wono wadde kala saaha bana men en gari jokiranden histoire mon histoire men darol mon darol men puɗiɗen ñandene woni darol Samsuddin Muhammed e Nouruddin Ali ngol joni noon eɗen mbawi wiide ko darol Bedruddin Hasan e Samsuddin Muhammed ɓayde Nouruddin Ali sankima ñandene Sara yehino ha yomoyɓe ɓe leeli woni Bedruddin Hasan e joom suudu mo Sara yehino ha ɗon dari wadde noon Allah saago mi jokkitana bandiraɓe ko noon ko adi keɗen jokkira bana men mbaɗe like vidéo guile joni mbaɗe like vidéo guile joni dokke kam pouce bleu kadi kala mon mo waɗano abonné yo waɗ abonné de tawno ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri hawanade kadi ko heddi ko ɓuuri yurminade wadde kala mon mo waɗano abonné yo waɗ abonné kadi woto jejjire wadde partager vidéo pour yimɓe he mbawɗum naftorade joni noon bana men keɗɗen Sara en jokkiran en darol ngol nder en nde yano ha jammo ari Sara e lamɗo lelu yima binde kadi lelima to wono lelade nde yano ha wendogo binde ari findini Sara wi Sara monam sa ɗanayi aɗa jogui tan min darol Samsuddin Muhammed e Nouruddin Ali ngol ndere bana men Sara ummima o namdima lamɗo wi ha kay yo jokkit bana men Sara fuɗɗima Sara wi ko Jafar haalanno darol ngol Haruna Ar-Rashid o wi e nder hende Bedruddin Hasan e joom suudu mum leeli jinneji ɗi kañumen goni ga en ena kalda kanko jinno o wi jinniya o so wi jinne paame ko jinne gorko kalami so wi jinniya paame ko jinne debbo kalami kanko jinno o wi jinniya o hangadini yonti gaynen ko pullinoɗen ko nangue fotani fudde men e Misra waddene noon yanato e suudu yomaɓe to ƴetta gorko yimɓe jaaha ndere bana men de jinno wi noon jinniya ummi ɗon tan nato e suudu yomaɓe to o tawiɓe haɓe ɗani ɗoygol teddugol to ɓe goni ɗo koɓe ɗaniɓe haɓe ɗani ɗoygol teddugol no fewi e ndere bana men kanko jinniya o no Bedruddin Hasan waɗiri kiltel e wuttel koyngel ni tan ganda hoorema o suutir noon Bedruddin Hasan taw Bedruddin Hasan finani tan ganda hoorema o diwi jinno gorko rewemo hankkadini ɓe jeehi bana men ɓe biwni Bedruddin Hasan e waɗi kiltel e wuttel koyngel hankkadi bana men ɓe jeehi banda men ɓe jeehi haɓe jetti Damas haɓe jetti natirde Damas woni koye leydi Syrie ɓe jetti natirde Damas taw hankkadini Salahu en noddine ɓe joƴƴini Bedruddin Hasan natirde Damas ɗo Damas wayani no guure men ni Damas en waɗi tan damal ko ɗon natirte kal garowo e Damas he ko ɗon natirte wawa rewde baygoɗo sowona e ngallon damal kanƴe jinneji ɗi gari ha ngallon damal ɗi gacci ɗon Bedruddin Hasan ene leeli kanƴe jinneji ɓe jeehi Bedruddin Hasan ha joni en ɗani finani banda men agani banda men e on saaha yimɓeɓe kañumen gummima ɓene kucci haaju mumen ɓene jalta wuuro ngo ne liggoyo ɓene jahane juuloya e nder hen nde ɓe gari ha damal ɗo ɓe tawi Bedruddin Hasan ene leeli ɗon ene waɗi kiltel e wuttel koyngel e nder hen banda men kamɓe tawɓe ɗon Bedruddin Hasan e leeliɓe woodi kalɗo wi ndeysan o de mbeɗa andi ko yano wiyoyde ɓaara mum alle mum heñade yalta hay comci waɗani ara ha ɗo lelo goɗɗo wi ala oɗo mbeɗa andi koye sehlaɓe mum o foti yaadude ɓe jaaha ɓe jara haɓe mandila hangadini o daña haaju boowal o yalta o ara ha ɗo alle mum o mandilde o sikka ko galle mabɓe woni ɗo o lelo ɗo henne
bana men mon fof nena haala tan ɓen mbi ko ni o ardi ɗo ɓen mbi ko ni o ardi ɗo mon fof ni turora ne watta ga hay goto mabɓe wawa miijade wonde ko jinneji gaddimo ɗon nder bana men to keɓiɗon haaɓe kaala mon fof ne haala yiyande mum tan kenal ɓuuɓkal wifi ɗon nde kenal kal wifi nde tan weɗi wutti Bedroudine Hassane o wuttel mo Bedroudine Hassane ɓorningel ngel weɗi becce mo hoɗe jalti nde becce mo hoɗe jalti nde kamɓe wonɓe ɗon ɓe jii becce ɗe ene danwi ha wayno neige ni ene nande neige ranwude kamɓe noon nde ɓe jii ɗum nde ɓe kaawa ɓe goni wullude ɓe he becce neɗɗo ene ranwiri ni becce neɗɗo ene ranwiri ni ɗum haawi ɓe meeɗa yiiri becce neɗɗo baaɗe ni ranwude hankadi to keɓi ɗon haɓe gullo ɗo Bedroudine Hassane fini nde ɓe gullirti ni tan Bedroudine Hassane fini e nder banda men nde Bedroudine Hassane fini nde wone lemaare o lemi o hertinani yimɓe jimɓe moɓe kadi o heftinani nokko uyi bonon he on kam holko woni holko mbanmi on holko jimirton e am ni ɗo kam ko holton andi banda men Bedroudine Hassane en namdoɓe holko woni kadi en namdoɓe kadi ɗo ko holton e nder banda men nde Bedroudine Hassane namdi nde woodi e mabɓe ƴettude konngol wimo minen kay min gonno tan ko yaltude min gari min tawma ɗo en aɗa leeli ni no mbaɗani a waɗi ngel ɗo kiltel a waɗi kadi ngel ɗo wurtel koyngel ɗo noon to gonɗa ɗo gonɗa koye wuuro wiitengo Damas e leydi Syrie ko natirde Damas gonɗa an kam ko ɗo mbalɗa e natirde Damas he walla holɗum e nder bande men ɓe ɓen mbimo ɗo ko Damas tan o wi onon he min mi namdira he on cahan holno mbirton kam ɗo ko Damas ɗo holno wonnirta Damas taw min hanki jamma gonnomi ko Misra bande men Bedroudine Hassane wi kañum namdira e cahan yoɓe kalan ɗum gonga Bedroudine Hassane wi ɗum wawa wonde saabu kañum wonno hanki jamma ko Misra de Bedroudine Hassane wi noon de kamɓe yimɓe wonɓe ɗon ɓe woodi wiɓe ndeysan ɗum deni yurmini ɗum deni yurmini sagar gorko baɗo ni yodde baɗo ni fewde rafire ni rafi haqqille ndeysan en yurmini sagar gorko baɗo ni fewde ha guire ni hen ndeysan e nder bande men wiɓe noon ɓe kañumen jeehi gacci ɗon heddiɓe nde ɓoyno babiraɗo goto ƴetti konngol huccite Bedroudine Hassane o wi ɗum ɓiyam an kam ko kalata ko aɗa andi kay wawa wonde holno gonirta jammo Misra suba hande pina e Damas suba aɗa andi kay wawa wonde wona majjere ma hakkude Misra e Damas ko ɗannungal balɗe nogas hay ɗum so tawi a yaawi sa leelini aɗa wawi wonde hen lewru jammo kay a wawa wonde ɗum Misra hande suba taweɗa ɗo ene Damas aɗa andi kay wawa wonde ɓiyam e nder bande men nde babiraɗo wi noon Bedroudine Hassane wi ko kalmi ko wallahi ko noon woori hanki jamma ko Misra gonnomi tene kadi ñalawma ko adi ko mbeɗa yaha Misra gonnomi ko Basra gonnomi ñalawma bande men nde Bedroudine Hassane wi ko Basra wonno ñalawma tan ganda hoorema ɓe jali woodi wiiɗo la ilaha illallah eɗen kam eɗen celli eɗen kewi ɗo eɗen kalde kangaɗo guilnaɗo eɗen namdo ɗum eɗen namdiro ɗum no ƴoƴƴoni oho kangaɗo holno ñallirta Basra o waala Misra o fina e Damas taw Basra e Misra ko ɗannungal balɗe capantati Misra e Damas ko ɗannungal balɗe nogas o wi ñalawma o wonno ko Basra jammo o wonno ko Misra joni suba o tawe ɗo ene Damas nde o kangaɗo la ilaha illallah enen kay en potani tardinde koye men e nder hen nde on wi ko kangaɗo ɓe potani tardinde ɗon koye mabɓe heddiɓe ndeysan jurmi Bedroudine Hassane sababude cuhaga mum ndeysan sagar gorko goto ne wonno ɗon o huccire Bedroudine Hassane o wi ɗum sehelam mbiɗa sikki to gonɗa ɗo ha joni ka ɗaniɗo so a fin taw holno ñallirta e Basra mbala e Misra pina e Damas te wona majjere ma Basra e Misra ko ɗannungal balɗe capantati Misra e Damas ko ɗannungal balɗe nogas aɗa andi kay ɗum wawa wonde min ɓurmi sikkude tan to gonɗa ɗo a suwa fin taw ka ɗaniɗo e nder bande men nde sagar gorko wi noon de kanko Bedroudine Hassane o wi ko kala mon ko noon woori mbeɗa andi kadi ko kalanmi ko ñalawma hanki o gonnomi ko Basra jamma o gonnomi ko Misra tene kadi gonnomi koye resde mi resi toon debbo bande men nde Bedroudine Hassane wi resi toon debbo tan ganda hoore ma ɓe jali babiraɗo goto ƴetti konngol huccire Bedroudine Hassane o wi ɓiyam ko kalanɗa guilnani ko fof nde mi andi ko koyɗol nde ka koyɗuɗo koyɗol ngol hedde hakkille ma aɗa sikka ko ɗum gonga ko ɗum koyɗol ɗum wodani
nde babiraɗo wi noon Bedruddin Hasan wi ɗum wona koydol holno wonirta koydol min mbeɗa andi ko kalnami on ko te kadi ko noon woori holno wonirta koydol joom suudam en are yeesam ene change comci laabi jeeɗiɗi holno wonirta koydol kadi gorko cofɗo ne wonno ɗon ko on ɓe mbino haɓe dokkamo resamo hawre mi ari desmomi holno wonirta koydol kadi min e joom suudam kadi min leldima te oɗo wutte mo ɓornimi ɗo oɗo wutte mo ɓornimi ɗo wona oɗo bannomi nde garmi misre nde ko wutto goɗɗo bannomi guittumi wutto joƴƴimi ɗon ɓornimi oɗo wutte ɗum wawa wonde koydol sino koydol kay mi taskora wonde mi itti oɗo wutte mi waɗi oɗo wutte kadi mbeɗa joguino saguel ene waɗi mekkelde kanŋe wuttamo e saguel ngel fof ko toon gaccumi ɗum mbeɗa fayi ɗum e dow 6 ko kalan mon ko noon woori e nder manne men nde Bedruddin Hasan wi noon de tan hakkadi ɓe ɓeyde jalde ɓe jali Bedruddin Hasan to wonɗo o natti hoolade ni ko haalata ko beele ko noon woori walla ala nde tawno hankadi ɓeɗo ko jalata ko ɗum jiiɓimo to wonɗo hamonni sikkito beele ko haalata ko noon walla wona noon nde tawno jaleɗe ɗe jiiɓimo no feewi e nder hen noon o ummi o naate wuro he nde o naate wuro he wonnoɓe ɗon ɓe hewɓe ndeyemo tan e gulla ɓe mbi kangaɗo haɓe gulla tan mbi kangaɗo wonɓe galleji ɓe guditat palanteje tan jurno hol kangaɗo mom yimɓe gullata mbiye kangaɗo hankkadini ɓe daara ɓe taw ko Bedruddin Hasan ɓe gal kañumen jaltat e galleji he kadi ndewo damal kadi gara daara hol kangaɗo gullateɗo ɗo henno ɓe gara kadi ɓe taw ko Bedruddin Hasan ko wayno dendiraɓam ñanɓe ɓe kañumen nanata kangaɗo tan gara jokko yimɓe ne gulla mbiya kangaɗo ganda ni hol biyeteɗo kangaɗo kañumen nani kangaɗo tan gari jokkimi yimɓe gulla mbiya kangaɗo e nder bande men no mbiyata kangaɗo ni ɗum muusi Bedruddin Hasan ɗum jiiɓi Bedruddin Hasan haɓen ɗo tan nde Bedruddin Hasan en ronki yoɓe defte mum nde ɓoyno Bedruddin Hasan ari ɗon e brique goto tan ganduɗa hoore ma o naate brique he pour yimɓeɓe mbawa reftude mo joom brique oɗon o yeyata ko beñe e keram glace e kosam ko ɗum o yeyata kanko joom brique o kadi ko ruggiyanke mawɗo o wonno ko adi komo are Damas o ruggiyanke mawɗo kulaɗo yimɓe hewɓe en kulimo o acci wonde ruggiyanke ni kono noon ha joni yimɓe en kulimo kanko joom brique o nde Bedruddin Hasan naate brique he tan ganda hoorema o daari wonɓe boolɓe yimɓe rawannoɓe Bedruddin Hasan e gulla ɓe o darti ɓe yitere hulɓininde tan kamɓe fof ɓe cardiri hankkadi ɓe goɗɗiri brique o Allah maɓe huldamo e nder bande men kanko joom brique o huccire Bedruddin Hasan o namdi Bedruddin Hasan holi kañum holko addi ɗum ɗon Bedruddin Hasan haalanimo gila ene woni Basora no jangire ɓurani ni no wurdire bamum ni ha bamum sanki e holko kewi hakkude mo e lamɗo binoɗo ene waramo haw dogi haw fayi bamuli to o haalani gorko kadi nde yeehi yanande bamoɗo o leeli ɗon hamo ɗani o haalani gorko wonde nde fini nde o fini ko Misra o haalani gorko kadi ko waɗi Misra ko woni Dewgal mo waɗi toon ngal o wi ɗum fof e waade noon haayimo ko holno ardi ɗo e Damas ɗum ne haayimo no feewi nder bande men kanko Bedruddin Hasan nde haalani ɗum joom brique o nde joom brique o wimo seelam ko kalanɗa kam ɗo ko sa jaɓi wot haalan ɗum hay goto ɗum ɗo a forani haalan ɗum hay goto ka poɗɗo andude tan ko fawre Allah ko Allah waɗiri ni henne poɗɗa ko jaggude mo ha nde o fajanma ɗum fof mbasa haalani ɗum hay goto e nder bande men nde wino Bedruddin Hasan nde o ɓeydi hen kadi o yiɓayde noon a ari ɗo henna a anda ɗo hay goto joni aɗa wawi wonde e gallam he minne kadi ɓayde mi ala ɓiɗɗo sa jaɓi mi jaggirmano ɓiyam mi yaha mi haalan ɗum joom wuuro hankkadini gona ɓiyam jaaha e wuuro he no jiɗirɗa taw yimɓeɓe dewata e ma en gulluma walla en toñma walla en ƴattuma bane men kanko joom brique o wi Bedruddin Hasan so jaɓi wona ɓiyiko kanko o wona bamum Bedruddin Hasan Bedruddin Hasan kañum fof e wonde ɓi batula kañum fof e teddude hankkadini o ala feere alay sago tan o jaɓa ko oɗon wi ko saabu o anda ɗon e Damas hay goto o jaɓi ko joom brique o haali ko o jaɓi hankkadini wonde ɓi joom brique o e nder hen kanko joom brique o o noyi Bedruddin Hasan tarode Bedruddin Hasan loori o hokki ɗum comci Bedruddin Hasan ɓorni o noddi ɗon yimɓe yo ngar gona seedeji wonde caggal hande o jaggiri Bedruddin Hasan no ɓiyo yoɓe gar ɓe jaara hedde joom wuuro ɓe jeeyi hedde joom wuuro o haalani joom wuuro wonde oɗo ko kolo ko ari ɗo en joni noon o jaggirimo no ɓiyo
e nder en kanko jom wuro jaɓi ɗum ko winderno ko winda ko waɗerno ko fof waɗa hangadini Bedruddin Hasan wonti ɓi joom birigo hangadini e nder en bande men ɓe batti noddirde Bedruddin Hasan ɓolo ɓe noddirtamo Bedruddin o itta hankadi heddi Hasan ɓolo ɗon ko Hasan ɓolo o noddirte hangadini o wuure galle oɗon woni galle joom birig o bande men e on saha mo ɗum ɗo kewi e Damas ɓi Samsuddin Muhammed o fini to e Misra woni suho debbo to lelnoɗo o fini dow fini nde o lemi o yani Bedruddin Hasan o lemi haw tambi o yani Bedruddin Hasan o yi mataw Bedruddin Hasan o woɗɗani o sabbo ɗum ha ara on ɗon o jooɗi ko juuri Bedruddin Hasan arani bamum suho debbo woni Samsuddin Muhammed kañum nena ara ena suni yeeso fof ena niɓɓiɗi ena ara ena ƴeewa ɓiyum beele rende mum sunare nde beele hankadini ɓe goyda agani bana men kanko Samsuddin Muhammed o ari haw yetti suho debbo o hongi suudu ndu o noddi kadi suho debbo e inde mum suho debbo ne nani inde mum tan ummi to joɗinoɗo tan ari uddiri bafal ngal nde uddiri bafal ngal de kanko suho debbo hamo moosa hamo welti o jaɓɓi babiraɗo nde babiraɗo woni Samsuddin Muhammed yimo hamo moosa hamo welti babiraɗo wimo ya morma koni ko an jaasi min mbeɗa ara mbeɗa rendema sunare sababune golle ne baɗeɗaɗe sababune oɗo gorko cofɗo mo dokkeɗa sababune ɗe mette ɗe mbalduɗa mbeɗa ara mbeɗa rendema ɗeɗo sunare an aɗa ara yam aɗa moosa aɗa welti an ko ni jaɓɓirtoɗa kam e nder en banda men nde Samsuddin Muhammed wini suho debbo kanko suho debbo o wi babo yam bandam aɗan furo kam de aɗa laworo kam kono noon mbeɗa sikki wona hunde fonde wonde oɗo gorko cofɗo mo mbiyata wona kanko resimi min resimi ko gorko joɗɗo jontaɗo labtuɗo mo Allah fewni ha feewi kono wona gorko cofɗo bana men nde suhu debbo wi noon nde tan ganduɗa hoorema babiraɗo woni Samsuddin Muhammed o laaɓi o wi fanam lakara accanam ɗiɗo tinde kuɗaɗi koni wona gorko cofɗo resimi ko gorko joɗɗo jontaɗo labtuɗo mo Allah fewni ha feewi resimi accanam ɗi tinde kuɗaɗi e nder banda men nde Samsuddin Muhammed wini henne kanko suhu debbo ɓuy babo yam bandam ko kalanmami ko noon woori min gorko cofɗo o resanimi ko gorko joɗɗo jontaɗo joom guite ɓutte joom hinere tonde belɗo darde belɗo wiide gorkam neni min ko on mbaldumi ɗo e suude he gorko cofɗo hay suude he o natani nder banda men nde debbo wi noon nde Samsuddin Muhammed kadi ɓeydi lawade o yo bone rewe an jiɗɗa ko haŋindemi walla holɗum nde Samsuddin Muhammed wi noon nde suho debbo wi babo yam min ko an jogori haŋindemi ni no puritoɗa kam ni aɗan furo kam tan kono noon a fotani furdademi ni saabu ko kalantmami o ko noon woori tan ganduɗa hoorema Samsuddin Muhammed wi ko gonga ma wonde gorko cofɗo bande men Samsuddin Muhammed wi ko gonga ma wonde gorko cofɗo hay jokkirde o jokkirani debbo wiyam babo yam bandam accanam haala ngal gorkal cofgal marmi wawa wasde nande haala ngal gorkal cofgal wona kanko resimi ko gorko joɗɗo jontaɗo mo mbimami o ko on resimi ko on mbaldumi e suudu he te o fotani woɗɗude e nder bana men nde debbo haali ɗum de tan ganduɗa hoorema Samsuddin Muhammed yalti suudu ndu woni yiiloyade on gorko joɗɗo o woni yiiloyade Bedruddin Hasan awani bana men o yeehi o yiili haw tambi o yani Bedruddin Hasan kono noon o tawi ɗon gorko cofɗo ele ɓaggue ɓalal he koyɗe ne goni dow honde ne woni less no jinno waɗirnomo ni tan so tawi on ciftori e épisode men ɓennuɗo épisode men jawruɗo woni épisode 46 he ko jinno suudnomo jaggi koyɗe waɗi ɗum dow honde woni less ɓaggima ɗon e ɓalal wimo woto dillu ɗon so wona nangue fuɗi woto dillu ɗon so tawi on ciftori kala mon kadi mo yeɓani on épisode yo ya yeeɓoya ɗum beele faama lien o ne description oɗo vidéo ne less oɗo vidéo ko épisode 46 jeehe jeeɓoya ɗum son jeeɓano beele mbawon famde daarol ngol e nder bana men nde Samsuddin Muhammed ari tawi ɗon gorko cofɗo ene ɓaggue ɓalal he koyɗe ne woni dow hoore won less tan ganduɗa hoorema o wimo ijam a kam ɗo ko waɗi ko wonna ni en e nder bana men nde Samsuddin Muhammed namdi gorko cofɗo holko waɗi ɗum ni e holko waɗata ɗon gorko cofɗo o heftini Samsuddin Muhammed o wi ha oɗon namdo kam ko waɗimi ni oɗon majji wona onon mbino oɗon dokkami debbo eɗa yam res ɗum eɗa ba ko jinne mbiɗon oɗon puntami oɗon cikka onon ɓuurimi ƴoƴje min on ɓuranimi ƴoƴje mi resanimu de bonna men kanko gorko cofɗo hamon ɗon
aɗa nani kan gorko Thiofɗo hamon ɗon hamo wiya Samsudin hawiye Samsudin Muhammed en ɓuranimo ƴoƴde mbino kene dokkamo debbo eɗo yo res eɗo ɓa ko jinni ɓe ɓuranimo ƴoƴde o resani debbo ɓanda men kan gorko Thiofɗo hamon ɗon hamo wiya Samsudin Muhammed en majjani ko waɗimo noon mbino kene puntamo ene dokkamo debbo eɗo yo res eɗo ɓa ko jinni kono noon ɓuranimo ƴoƴde o resani debbo ɓe ɓuranimo ƴoƴde banda men kan gorko Thiofɗo hamon ɗon wiya noon nde wino nde Samsudin Muhammed sikki o ko haalata ko fof ko cahaneje wimo he tello to gonɗa ɗo tellin koyɗe ma ɗe nde wi noon de tan ganda hoore ma gorko Thiofɗo wimo mi tellini koyɗam de nangue fuɗi so nangue fuɗani kay mi tellinani koyɗam de hanki o areyam kanko jinno han woni ulludu ɓaleru nde ɓooyi nde o wonti eɗa moobo min mi yejjitani ko wi kam ko mi yejjitani ɗum an aɗa wi yomi tellini koyɗam de an kay ya gacca kam ɗo an kay ya yahajuma accam ɗo hen e nder bande men nde gorko Thiofɗo haali ɗum nde Samsudin Muhammed jaggi koyɗe ɗe tan tellini nde Samsudin Muhammed tellini koyɗe ɗe o dariran tan ganduɗa hoore ma o dogi doole o yeccira e ɗi o dogi o fayi hedde lamɗo o yeccira ni o yetti lamɗo o haalani ɗum ko kewi hakkude mum e jinno ko woni haalani ɗum holno jinno arde mo wontiri ullundu wontiri eɗa eko wimo ko fof eko waɗimo ko fof kam haala lamɗo jali lamɗo heɓi ɗon tan ene jalamo bande men e nder bande men kanko Samsudin Muhammed to woni ga o rutti suudu ɓiyu to woni suudu debbo to e nder hen o wi suudu debbo an kam haalnam alhaali oɗo ko woni famminam ɗum han ɓeydo famde mi rokki famde ko kalatno ko e nder bande men nde Samsudin Muhammed wi noon nde suudu debbo wimo baboyam bandam min de ko ponnomi haalandema ko fof mi haalnima wonde wona gorko Thiofɗo resimi ko gorko Joɗɗo resimi tene kadi wuttimo ho neni wuttimo nenɗo e CG fawi nda ƴew wutto e nder bande men kanko debbo o ƴetti wutto woni wutti Bedruddin Hasan mo fawnoɗo ne seeso o hokki ɗum ganduɗa hoore ma Samsudin Muhammed jaggi wutto o daari ɗum o daari o wutte de so tawi tan mi hulano mbiyami o wutte ko wutte Batula nde tawno watulaɓe Bagdad watulaɓe Musul e watulaɓe Basra ko ɗiɗo wutteji ɓornoto kono noon enen gonnen koye Misra mi wawi wiide ko wutte Batula nde tawno ɗo wona Basra wona Bagdad wona kadi Musul e nder bande men kanko Samsudin Muhammed ɗo wonɗon hamo jogui wutto hamo ɓeydo ndaari ɗum tan wi e saraji wutte he hunde ene ƴuufi ɗon ene ñoora nde wi ɗon hunde ene ƴuufi ene ñoora tan wi yo addanno sisoje o addana ciseau nde waddana ciseau nde tan ganduɗa hoore ma o sorti garol ñotiragol ngol o sorti ɗum ha garol ngol iwi o yaltini ko woni toon ko o tawi ko deftere tohsere bande men o tawi ko deftere tohsere woni ɗon ko deftere mo Nuruddin Ali hokkuno Bedruddin Hasan gilo suwa sanko nde Nuruddin Ali nde o rafanode to lelinoɗo deftere mo hokkuno Bedruddin Hasan haw wi ɗum yo teddin deftere nde yo jaggu ɗum no feewi wasa weltinade deftere nde ko nden deftere woni ɗon Bedruddin Hasan ñoori ɗum e wutte mum he ɗum ɗo foof noon kewno ko épisode men 45 so tawi on jeeɓani épisode 45 o jeehe jeeɓoye ɗum lien o ne description oɗo vidéo ko épisode baɗɗo fayida nde tawno won waajuji baɗɗi fayida gonɗi hen jeehe jeeɓoye épisode o lien o ne description oɗo vidéo less oɗo vidéo waɗen noon jeehe jeeɓoye ɗum so fadi kadi gartone oɗo e nder bande men kanko Samsudin Muhammed nde ƴuwi deftere nde o udditi deftere nde udditi nde o yi dow to ene winda bindol labtugol winda ɗon ɗum ɗo jeyi ɗum ko ɓiyam Bedruddin Hasan ɗum winda dow to ɗum ɗo jeyi ɗum ko ɓiyam Bedruddin Hasan nde o yi bindol ngol nde o heftini bindol ngol o anni ngol ɗo bindol ko bindol Nuruddin Ali wonɗo to heɓi ɗon hamo miijo tan ganduɗa hoore ma debbo addinimo saguel bangel menkel e kangel saguel Bedruddin Hasan paynogel ɗo ene sesguel o addinimo ɗum saguel ngel hangel heewi way kono Bedruddin Hasan ittani hen haydara ni no mbinoɗen e épisode ɓennuɗo Bedruddin Hasan ko itti hen o hokki ko no wayi hewre ni foof saguel ngel dillani ni sababude jinneji e nder bande men e nde debbo addi saguel bangel kangel o hokki ɗum bammo woni Samsudin Muhammed jaggi saguel ngel ko adi ko mo uddiri saguel ngel o yi ɗon kayirel en ɗakka e dow saguel he kayirel ngel en waɗi bindi o daari kayirel ngel o tawi en winda hen min Bedruddin Hasan mo Basora
mi yeeyi gorko biireeɗo Isaaka ujunere men kelde kanŋe baro gadoroɗo arde e baroji Nuruddin Ali gaddoɗi marchandise ɗi. Bande men so tawi en ciftorino e épisode men 45 he kanko Bedruddin Hassan o yeeyino Isaaka baro gadoroɗo arde e baroji Nuruddin Ali gaddoɗi marchandise ɗi. E nder hen noon o windani Isaaka e kaye mum he, kanko kadi o windi e kayitel o jogii ɗum. O hokki Isaaka nowi ko windan ɗum e kaye mum ko, kanko o ƴetti kayitel o windi hen o jogii ɗum kankone. Ngel ɗon kayitel noon o ɗakki ɗon e dow saagel he, saagel bangel menkelde kange ngel. ɗum ɗo fof noon kewno ko épisode 45 he. So tawi kadi o jeeɓani yeehe ƴeewi épisode 45 on beele paamon. E nder bande men kanko Samsuddin Mouhamed nde o yii ɗum de tan o wulli wullango mongo o yani o faɗɗi. Bande men Samsuddin Mouhamed yani faɗɗima. E nder hen kanko suu debbo o dogi tan o noddi bindane moɓe yo ngar ballamo. Binde moɓe ngari ɓe ballimo ɓe mbaddi hen ha Samsuddin Mouhamed ɗifti. Nde Samsuddin Mouhamed ɗifti nde o huccire suhu debbo o woni ɓiyi ho o wi ɗum woto haawe ko janmi ko liɓimi ko ɗum saabi ha gommi ko kalɗa ko mbiɗa kam wonde wona gorko Thiofɗo resma ko gorko Joɗɗo resma ko. Aha kay ko jiimi ga ko gonɗini ɗum ko kalɗa ko noon woori. Gorko desɗo mo tene kadi ko ɓi bamma tohoso ene wiye Nuruddin Ali. On ko ɗo wonno o meeɗino wonde batula lamɗo o no gonirmi batula ni. Tene kadi menkelde ɗeɗo kanŋe mo gadduɗa ɗo ɗe ujunere menkelde kanŋe woni ɗo. ɗum ɗo ko ɗum saabi hamin lurdi, ko ɗum saabi hamin kaɓi. Banda men so tawi on ciftori e épisode men 43 épisode men 43 o Samsuddin Mouhamed e Nuruddin Ali koye tan heɓe lurduno. Samsuddin Mouhamed wino Nuruddin Ali so tawi ɓe jiiɗi suha mabɓe desdira alay sago ɓi Nuruddin Ali o tenga ɓi ho temetere menkelde kanŋe e gay tati e liggotoɓe taro. ɗum ɗon fof noon so rendinama wonata ko ujunere menkelde kanŋe. kanko noon Samsuddin Mouhamed o wi ɗeɗo menkelde kanŋe gonɗo ɗo henne ko ɗum ɗo saabino hamin lurdi. Te ɗeɗo menkelde kanŋe mbeɗa andi ko an jeeyi ɗum ko tenge ma woni ɗo henne. Banda men kanko Samsuddin Mouhamed o wi noon suhu debbo. E nder hen o rutte deftere he o jangi deftere nde gilo fuɗɗode tan ha gasi. O yi hen nde Nuruddin Ali resi nde, o yi hen kadi nde Bedruddin Hassan jibina nde. O ndaari kanko nde o resi nde o tawi ko nden Nuruddin Ali resi. O ndaari kadi nde Bedruddin Hassan jibina nde o tawi kadi ɓiyo debbo ko nden jibina. ɗum hankadini ɓeydi hawdemo. O siftori ko kanko e Nuruddin Ali ko ɓe kalduno ko Allah waɗiri ɗum noon. Nde tawno ɓe mbino ko yoɓe ndesdu ñalawma goto. So tawi ɓe jeehi ha ɓe jibini kanko Samsuddin Mouhamed so jibini ɓiɗɗo debbo, Nuruddin Ali jibini ɓiɗɗo gorko, ɓe ndesodiraɓe. Allah waɗiri noon ɓe ndesdi e ñalawma goto, suhaɓe ɓe jibdinaɓe ñalawma goto, kadi suhaɓe kadi ndesodiri e kawisaji Allah. O welti hen no feewi, o welti kanko Samsuddin Mouhamed, o wi mi yetti Allah, mi ɓooyino yettude Allah, kadi mi ɓeydima yettude Allah, mi yetti Allah e kala hunde, surtout ma kadi e ɗiɗo kawisaji. Ndeysan kanko Samsuddin Mouhamed Allah mo weltare, o ƴetti menkelle kanŋe ɗe, o ƴetti deftere nde, o ƴetti wutti Bedruddin Hassan o fayi hedde lamɗo to, o holli ɗum lamɗo, o haalani ɗum ko kewi ko no kewiri ni foof. Lamɗo ganduɗa hoorema welti hen, ɗum haayimo no feewi. Lamɗo wimo mi yaafimama ko kewno hakkude men ko, mi andi nde ka gongiyangue ko mbinoɗa kam ko foof ko noon. Bande men so tawi en ciftori épisode men ɓennuɗo ɗo henno woni épisode 46 o, lamɗo wino ken resa ɓi Samsuddin Mouhamed o. Samsuddin Mouhamed noon jaɓani ɓe lurdi ɗon. ɗum ɗon noon mi wawa haalan ɗon ɗum ɗo hen nene épisode 46 e kalmo yeɓan ɗum yo ya yeɓoya ɗum épisode 46 e. ɗum ɗon noon saabi lamɗo noon wi yaafimomo ko kewno hakkude mabɓe ko. E nder hen noon kanko lamɗo o noddi ɗon yimɓe, o wi yo bindu ko Samsuddin Mouhamed haali ko, saabu daarol ngol ko daarol kawnigol, ngolɗo daarol ngol fotani majjirde ni alay sago winde moftane suhaɓe aroɓe. Angaɗi bande men ɓen bindi Samsuddin Mouhamed ummi ɗon arti hedde ɓiyum ga, hamo hawa noon holko saabi Bedruddin Hassan yeehi, hamo yiiɗi andude holko saabi Bedruddin Hassan yeehi. ɗum ne haayimo no feewi.
o anda holko saabi Bedruddin Hasan yehi hankadi hamo ɗamini Bedruddin Hasan ma art o sabbi Bedruddin Hasan kanko debbo fof hankadi ɓe jabbi Bedruddin Hasan fodde balɗe 7 Bedruddin Hasan artani e nder kanko Samsuddin Mouhamed o noddi yimɓe mo o ñeli ɗumen o wi yo jaa e guure saraji ɗe jaha daroya si wasata jiye Bedruddin Hasan ɓen jeehi jiiloyi Bedruddin Hasan hankadi ɓe jeehi guure saraji guure takkiɗe Misra ɗe fof hankadi ɓe jeehi ɓe jiiloyi ɓe jiili ha tampi ɓe gatti ɓe mbi Samsuddin Mouhamed ɓe jiyani Bedruddin Hasan Samsuddin Mouhamed kadi o waɗi woɓɓe wi ɗumen yo jaa jiiloyo Bedruddin Hasan ɓe jeehi kadi ɓe jeehi ɓe jiili ha tampi ɓe garti kadi ɓe jiyani Bedruddin Hasan kanko noon Samsuddin Mouhamed to woni ɗo o yiitani Bedruddin Hasan kono noon hamo ɗamini ma ñalawma ar o yiita Bedruddin Hasan o ƴetti wutte Bedruddin Hasan o e saguel bangel menkel e kangel ngel e deftere nde o nani ɗum ɗon e cuurel o uddi ɗum o sohi o mofti caaɓe ɗe bana men kanko Samsuddin Mouhamed o nani ɗum ɗon o sohi ɗum o mofti caaɓe ɗe hamo ɗamini ma ñalawma ar o yiita Bedruddin Hasan banda men ko Sara haalnano binde Daarol lamɗo ne heeli o wi binde hankadi ne weeri ko ɗo aran kaɗami kono noon so lamɗo wawi nokkudemi jamma goɗɗo mi wuuri mami ar mi jokkitan noon Daarol ngol e nde tawno ko heddi ko ɓuuri hawnade ko heddi ko kadi ɓuuri welde e nder bana men kanko lamɗo hamo yiiɗi andude Daarol ngol holto fayi hamo yiiɗi andude Daarol ngol holno jogori gasirde o wi Sara mo hokkimo guura jamma goɗɗo ha jokkirna min Daarol ngol bana men Sara hokkamo yo wuuri jamma goɗɗo enen kadi ko ɗo katen ha saaha goɗɗo yimɓe gadi min jokkiran bandiraɓe kono noon so tawi oɗon belte Daarol he oɗon jejjire wadde like vidéo mbaɗe like vidéo dokke kam pouce bleu kadi kala mon mo waɗano abonné yo waɗa abonné nde tawno ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida kadi ko heddi ko kadi ɓuuri yurminade mbaɗe abonné son mbaɗano abonné mbason jejjide huɓɓude cloche de notification woni hulde wonde ɗon nde beele kala épisode garɗo mbawon tinde ɗum joni noon bande men en karat ɗo ha saaha goɗɗo yimɓe gadi min jokkiran bandiraɓe on mbiyama tan gonɗon ene gonirɗon yo moƴƴere Allah wone moon la tabba jere tekere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubako ɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka